Mbaɗee abonné e chaîne mon YouTube so jiɗi rewindade moggoji juɓɓinteɗi e Medina Gounass. Khoulbe Korka e Gounass production. No better place for me. Yeah, Medina, Medina, Medina to Nabi, Medina, Medina. That's where I wanna be. Medina, Medina, Medina to Nabi, Medina, Medina. That's where I wanna be. Oɗo téléphone noon kam mo dembo hokkuno ham yom addan mamum anda kawmumo o kay mbeɗanni mo waɗani hen wasabam tan oni yoni o ko min handi hen o mawɗo handani makko o ko min handi hen walla andi kadi hande neɗɗo holto jogori yarude ndiyam koni ko korka ka wuli kono Allah ko moƴƴo Allah kañum ko moƴƴo ɗuma kay ɗon wonɗa kenzo asalminama kenzo mi haalama hande korka ɓuuftetan ɗon tagui korka ma ala min kay wonna guila weeri mi yaltani mi haalama nouvelle hande won gar atini son ji arti son ji ɓen mbi kudde maɗa arti woni haalis son gos tan ko haaɓi malƴat ari min wimani toon paɗani kumta joni joni ko ɗum kalannomi mi anda holto jogori kumteyade nofinalima ko beɗɗina jam assalamu aleykum eyyi Hamad mawɗum wallahi mawɗum eyyi mi tawi ɗo appel ma nani kay eyyi mi nani o arti kay mi nani o arti nde wonno ko korka guila nde mi yaltani yaade toon ni saɗinoydemo nangue ga famatako eyyi wonko adnorim yi ɗum de hankkadi nene wawi yahade so Allah jaaɓi hayso nangue ne wuuli kam mbeɗa andi haaju o kam mbeɗa andi ne wawi yettiyade so Allah jaaɓi bisimilla oɗon celli alhamdulillah salla ngar jaam machallah bismillah salla ngar jaam man no kuude mi ñode salla ngar jaam ko wetta tan daw wetta raw salla ngar jaam woni andi ko nam sebi yumaro ande haalma ka wonko haali de sall ma bismillah ko duwanna celle kam ko tuma celli alhamdulillah alhamdulillah machallah jahadni machallah min nani garangal ma ay de yo mi yaade hen fo tan mi ngara mi jotto ko non kay ma jetto non ngel fra sapsan sapsan moji di te wokal on jolan hen taw on jolan hen taw te wokal mi de ko mi jaati ala wara ko man ko way ko kay ala do ala wajde moƴƴi da bokalis marhaba jawdi ha heewa wallahi ka liggi ko foktere ngal tudane ngal alhamdulillah bismillah wala artude porto non ne weli artu fama a wada ha arono ngam ko wadi bismillah acel imaro ngani ko kumda jam eta masala awdo ngani hirde wala horam dina min nani arti awdo ngani hirde bayri dem acel alhamdulillah an gadan dum dai ko hobbe masyaallah jam tan barikalla masyaallah mawdo yimbe je kunta so Hamadi dari Baraga Hamadi ko baade malla ko biye Hamadi ko baara ko baade de ko wino o wiide Marga wonko totuma ya adnara Hamadi ko so kalis Hamadi no kalis kay Hamadi ko sino portable de portable totuma yi o adi o sohlin hande de kam sohli dum de wonane ko badoji dum do yi wona ko baari reedi ne kay tawna ko ngel jogi mo sa ngel yebo ngel yo mo yodi go ngel yo mo yodi awona ni moy baade reedi wodi aba wona ni moy materi manda cham di tan wada fof min kay tawna ko ngel yo mo yodi kay yo mo machallah machallah joni kam ka dañɗo téléphone kay ka Allah seedi ka dañɗo téléphone wona alwa heɗani hen tasoji sama téléphone ala ko nelda wona alwa heɗade tasoji fof kay ni wala ka wadde joni kam on jaaram ala min jaho jamaɗo ala ala ceeran mi ɗacco on jaaram
téléphone yehi dam ne ngadi ko min kadi kumtani ma kumda karo ko min da ko min kumroyi jon kay wonno wi man ko min kumroyi ran no wi man a jaadi mo non a jaadi mo kay a jaadi je ha boy han garton je ha boy garton so humtim man hokkon so humtim man hokkon ha boy han garton mi kala numida o wi ko Côte d'Ivoire o wi ala an to gonda do an mo yimani ande an wana gaddi dum buudo an o sa man tan mo fa no mo fir bebbe mina tigra mi ngona mi ngona no feñani mina ngona diga ni tuura tuur man mi nan no wala fu mi ni ak ñi xam amal ak ñen la ne ngay sam ko do len jox rek may wallahi no ma do gasdi hay ndema ñenta do la min bi ñu ya li ko la bismillah won tari ni ko ko to raame bismillah won ma la won ne nga mi gata Gounass production so jiɗi yebde ɓe oɗon mbawi wadde abonné mbawon rewidade dendagal mogoji ɗiɗi mbaɗi ka